hettiyankoɓe radio Toɓe FM 97.8 tade e ɗeɗo toɓɓere adande nde ko manifestation ngaji pattam lami baɗɗi toon e nokku no wiye Népal. Goɗɗum ɗum toɓɓere wonde nde ko ɓeɓe ganduɗa ko hilifaɓe diine Wourossogui kaali e faati e dewle baɗeteɗe ɗe. Toɓɓere wonde nde ko waɗi sagi wiye waɗa feere ñaawe. Goɗɗum ɗum ko sorti Ousmane Sonko toon e Italie. Manifestation ngaji mawɗi baɗɗi toon e nokku ene wiye Népal. Addani manifestation ngaji ɗi wadde noon ko population wiide ɓeɓe ganduɗa ko kañumen kalfina leydi ndi no jogori leydi ndi ni rewani laawol. Kamɓe ardinaɓe leydi ndi haɓene ɓeydi ya ɓamtade, haɓene ɓeydi ya nemade, haɓene ɓeydi ya waade no jaam, kono ɓiɓɓe leydi ndi goni koye caɗele. Ko ɗum ɓiɓɓe leydi ndi kalanno e réseaux sociaux ji ɗi, ko ɗum ɓiɓɓe leydi ndi manan dukanno. Kono noon nder ɗum nde haalullaji ɗi keewi, aɗa andi hande koye jamanu réseaux sociaux, nde haalullaji ɗi keewi no feewi, état o ƴetti miijo wiide haade ɓe kalata koye réseaux sociaux ji ɗi kuppi réseaux sociaux ji ɗi, ko wayno WhatsApp en, ko wayno Instagram en, ko wayno Twitter en, ko wayno Facebook en. État o waɗi ɗum suspendre no ministre Moussa Bocar Thiam waɗirno ɗo suspendre mana réseaux sociaux ji ɗi ni. E nder ɗum noon ɓiɓɓe leydi ndi mbi woy sayo haɓe dartina réseaux sociaux ji ɗi, saabu kañumen ko ɓiɓɓe leydi ndi ene poti wawde wonde e gonka moƴƴa, kono noon gonani e gonka moƴƴa waddi kañumen kaalat holɗo fawi haɓe kuppa réseaux sociaux ji haɓe kaɗa ɗumen haalde, waddi won dictature manam moɓe gone wadde. Ɗum noon addani ɓiɓɓe leydi ndi laawade, gummi mbaɗi manifestation, pittali kewɗi keddima hen nde jaranno gam ne mbayranno ɗen fodde wonde 19 neɗɗo heddima hen e manifestation o. Kono ko ɓuuri hen ko hulɓinade manifestation ngaji ɗi ko ɓeɓe ganduɗa ko kañumen goni e état o, woni ministère uji mabɓe, woni directeur uji mabɓe, dendagal wonɓe e état o, ɓen manifestant ji mbaɗi ciblé galleji mumen, fiideɓe e duppude hay galleji mabɓe. ɗum ɗon noon cibini tampere mawde no feewi, saabu waɗi yimɓe hewɓe mayɓe hen, waɗi hay ministère uji ɗi waɗi hen yimɓe hewɓe ɓe ganduɗa piyama piile, ɓortama, koynama koynugol ɓurtugol. Haala ha noon woni yimɓeɓe ardotoɓe leyɗele ɓe haɓe poti artirde haqqillaji mabɓe, ɓe ganda yimɓe fof mbawa ardodade, caggal enen fof en mbawa ardodade, alay saago woda mo cuɓiɗen gardinɗen mbiyen ɗum renan min ko amen noon e mbadi kuptidinde, woni jangde nde, woni cellal ngal, woni laabi ɗi, woni guuraka, woni kisal ngal. Kono ene waɗi hen soko tawi mbi yimɓe mballe min hamin jetto laamu, so jettima laamu hankadine so yimɓeɓe dokki ɗumen dole ko dole ɗe ɓe ƴettitta haɓe piire yimɓeɓe, haɓe mbaɗa ko weliɓe, haɓe kaala ko weliɓe, haɓe jaaha ko weliɓe, haɗi yiya haɓe noosa mo ganduɗa tawa eɗen mooli Allah. Population o noon manan ene jooɗi ene harma. Ko ɗum addata manifestation ngaji cattuɗi, jomumen dutto kadi hayto yimɓe kalanno e réseaux sociaux ji kuppon ɗum, joni on kalata. Yimɓeɓe ene poti rentade e hadde yimɓe haalde, yimɓeɓe yoɓe goppe ɓe kaala. So tawi neɗɗo haali ko woni e ɓernde mum tan ene wawi hankadi ne firna ustoto, kono neɗɗo so wonko metti ɗum aɗa fi neɗɗo a haɗi ɗum wayde walla a haɗi ɗum jangtade, ɗum ene wawi jibinde goɗɗum kala nde felliti yoftade jibinta jaam. ɗum noon ko leçon mo ganduɗa dendagal ardiɓe leyɗele ene poti wattude haqqille ko kewi ko Népal. Hande aduna Allah fo yi ɗum no population tellori ha waɗi dominé police o, ko arma o wattidi jippade wadde maîtriser manifestation ngaji ɗi, ko heewi boni. Assemblée ji mabɓe duppama, galleji ministère ji mabɓe duppama, kala édifice uji ɗi ganduɗa ɗum ɗo ko état o jeeyi, yimɓeɓe duppi ɗum wonnon gondi koye fitina. Eɗen mbawi wiide on duppo meeɗino kewde ɗo, so Allah wurtinoɓe e yaade e galleji ministère uji ɗi holmo andi ko jibinta. Waddi so tawi yimɓe kalfinama mbiyama yo gardoro gonga, yo gardoro nunɗal, so yimɓeɓe jiiɗi haalde yo kaala, yo goppe kaala, moni kaalowo noon kadi andu ko kalɗa, ganda no kalirta. Ko kewi ko Népal
ala ɗo ronki kewde e aduna Allah o saabu hande aduna Allah o koko wayli natti wade no wayanno ni wiide tan ya won lamɗo ko welma fof ko ɗum pawata yimɓe ɗum natti neɗɗo yo andu ko lamminaɗo sa lamminama wat ko poɗɗa wadde ƴeew ko population o haalata erɗa tukkade hen ko poɗɗa wawde fewnude ko pewna ko poɗɗa wawde gaynude hen ko gayna ko gasani hen ko gandinaɓe ɗum ɗo de gasani ko hen gonɗen ko suwa fuɗɗede ko eɗen ganni yi fuɗɗoya ɗum ɗo e ha sabba naggam kalda e yimɓeɓe état koko foti haaldude yimɓe saabu ko yimɓeɓe mbaɗi ɗum ko yimɓeɓe joɗani ko yimɓeɓe ñammintuma jarnatma kisalma cellalma e kala ma yimɓeɓe koye yimɓeɓe tottuma ɗum wadde ka poɗɗo ligganade yimɓe ɗum wanma toon ko wallude yimɓeɓe ha kutoro ko jeeyi ko wona aɗa hutoro ko yimɓe jeeyi ko ɗum noon ko lamɓe fof wawɓe wonde an andi ka ministre an andi ka président an andi ka directeur an andi ka maire an andi ka conseiller départemental an andi kala ko yimɓe mbanma mbaɗirma ko ya renan ɗumen kake munen ya wallu ɗumen no kake munen ɓeydori ya wallu ɗumen kañumen no kisiri kañumen e ɓesguji munen ya wallu ɗumen e jangdeli munen wona kalɗo fof mbiyaɗa toƴƴa sa toƴƴi yimɓe fof so ɓooyi so yimɓeɓe kaaɓi ko toƴƴete ko soɓe ndendi hewɓe mbawi goto so tawi état wi ne waɗa résisté ene ko pittali kewɗi bonata ɗum noon neɗɗo so ardinama ene foti artirde haqqille muɗum anda ko yahata anda ɗo fawata koyngal muɗum ko ɗum woni ko kewi Népal hande e oɗo saaha ene sikka jogori arditade leydi ndi suka goto o ingénieur kadi ko rappeur wonno ko maire ni e oɗo saaha o yarata koye 32 ans wadde hande yimɓeɓe yo paam hande ko jeune uji ɗi jiiɗi joktade leyɗele ɗe saabu 32 ans en ko ɓe goni génération Constant Moutamba en ɓe goni génération Diomaye en ɓe goni génération Sonko en il est temps yimɓeɓe ganda aduna on natti wonde ɗo wonno ɗo neɗɗo tan wonde lamɗo jogoɗa sawru ko welma fof ko ɗum mbaɗata ko welma fof ko ɗum kalata ɗo welma fof ko ɗum jahata ɗum koko natti bawɗo fof yo ummo e on domaine anda sa ardinama ko gardinɗa ko yimɓe ndendi ɗum ko wona ɗum toɓɓere wonde hilifaɓe diine Wourossogui ndendi mbaɗi batu mbi hankkadi ene ñaagui noosoji baɗeteɗe e yangueji ɗi ene tayamenuji ɗi beñeji ɗi hirande esiraɓe en bottari baba en noosoji ɗi ganduɗa ene mbaɗe e fereji tan ɗi ganduɗa wodi tan koɗo fuɗɗi ala ɗo haaɗi e kumal hume yimɓe fof gummo jama ɓabbito jaaha galle kumanaɗo ɓe mbi ɓe jiiɗi ko ɗum yo gas yo darto saabu ko ɗum lebte ɗe ganduɗa ko ardi pop hay sinno wonano lebte diine ala hen fof ko jaaɓi ko mbaɗata ko hay hen hunde ala ko diine yamiri soɓe mbaɗi ko diine yamiri ko ha paari yoɓe jaa e laabeje mabɓe yoɓe goppu kala ko diine yamirani ɗum ɗon noon firti réception ngaji ɗi ene tayemaji ɗi face à face uji ɗi jakkarloji ɗi bawɗi ɗi ɓe mbi ko yo nattu est ce que noon ma nattu est ce que noon ma nattu ko ɗum woni haalaka so tawi waɗi tiɗɓe koye mbi kañumen koko mbaɗata ñalawmaji munen holko woni jeese munen ko holɗum wona hunde wemde noon pour natta wona hunde wemde hay sinno wonɗo deftere men hanni en e won mbumbayuji kono enen kam eɗen gandi sarɗiji leydi men mbumbayuji enen e gonkaji men mbumbay waɗi tan koɗo fuɗɗi kono ala ɗo haaɗi joni noon holno watte ha koɓe mbi ko ha heddo est ce que koɓe mbi ko est ce que ma wattido est ce que ma won so wonani quel échec saabu so Wourossogui tan so Matam tan so Kanel tan walla so Hunare tan walla so hunde tan e leegal walla so hunde tan e diwan wi ene lelna sarɗi taw kadi sarɗi mo ganduɗa ko sarɗi men tan enen miiji hen taw wona sarɗi mo ganduɗa gummiɗo assemblée nationale so renaki ene wawi jibinde fitina namdi noon ko jewte mawɗe ene wawi taw yewtama ko heewi namdi ko peeje mawɗe namdi ko funtiji kewɗi namdi ko fammamuji kewɗi so wona ɗum ene wawi jibinoyde caɗele ene wawi jibinoyde caɗele neɗɗo wawi ko ɓiyam ko kaalisam ko yanggam ɗum ɗo dañmi komi mbaɗowo Mbumbay komi noddowo yimɓe ene wawi jibinoyde goɗɗum kono noon yo Allah wallu ko initiative kam mana mo ganduɗa ene waɗi fayida yo Allah lamɗo o wallu so tawi ɓe keeɓi ɗum so ɗum waɗi de ene moƴƴi toɓɓere wonde nde ko nalanke biyeteɗo Wally Seck en gandi e sahaji ɓennuɗi won tuma muya kalanoɗo ɗo henna e ko faati e o mo ganduɗa ko kañum woni ɓi président de la république woni Amadou
won ngaluji kewɗi biyanoɗi wonɗo jalti e jungo makko donc won tuumamuyo noon Wally Seck inde mun inanoma hen e ɗin dumuñnaji noon nde haala ka haalaɗo henna hay kanko hoore makko o jaggan ɗum o sérieux o wiya min hooram ɓe guindi kam hen ala probléme ɗum noon waɗi hande lebbi tan haala ƴakkanoma ɗo ko mawɓe mbiyatno ko way samballe waɗama ɗo henna ha ɓenni hande yimɓe goni koye face goɗɗo namdal ngal woni point d'interrogation holko saabi hande Wally Seck wadde vidéo wiya kañum ko jogui ko ene laaɓi ko jawdi mum ko kañum liggani hoore muɗum namdal ngal woni holko saabi nden nde o tuumande o waɗani oɗo vidéo baɗo dani wiide yo nodde kanko ko Senegal najo so tuumama yo nodde o laɓɓine o faya e haajuji makko holko addinimo nden yebade ɗum ha ɗo yarete ha kan haala hande yimɓe goni ko e domaine goɗɗo o waɗa vidéo haalde wiide yo nodde o jaabo o yahay haajuji makko kono wona ɗum woni ko woni affaire nde woni haala ka holko fiindiri kanko tuumedemo holko fiindiri kanko noddedemo kanko Wally Seck e wiidemo ɗo yarete o dartini activité ji makko e noddedemo tribunal walla activité ji makko e noddedemo omo namde omo waɗe enquête haydara ala ko fiindiri e activité ji makko so wiide hankadi o dartini o watta concert o watta single o watta haydara tout ce qui est activité makko professionnel o dartini omo fadi haw nodde bandiraɓe holko fiindiri neɗɗo haala yalta indema inne hen mbiya haadi indam inne hen min de ko mi natti dawde guesam mi woppi min de haadi innam innama e won ngaluji ɗi ndewani laawol min jahannomi awoyanno joni mi woppi awo mi jooɗima ha mi ñaawe walla min komi jeeyowo mi woppi jeeygam ha mi ñaawe bandiraɓe holko fiindire ɗum en plus est ce que oɗo vidéo ko hande foti wonde est ce que wona nde o wiyanode ndimɓe ɓe gadde oɗon tuumamuye nde beele wona on saaha neɗɗo o fonno wadde vidéo baɗo dani haala ko yiɗi haalde holko woni holko tini ko en tinani holko andi ko en gandani holko fiindiri carrière makko professionnel o tuumama bandiraɓe mboɗo sikki ala ko haɓɓodiri mi natti dawde guese mi natti yeeyoyde mi natti awoyde haade mi wiyama haade wonko tuumami won bonande waɗande mboɗo tuuma hen mboɗo jooɗo hay dara mi waɗata hami nodde kadi nodde kam ñawon kam nodde kam namdo ɗumi neɗɗo yo fattan ko Senegal naajo no woɓɓe goniri Senegal naaɓe ni hay sinno hay goto watta contesté wonde makko star hay dara ala ko fiindiri e leydi ndi hay dara ala ko fiindiri e laawol leydi ndi laawol leydi ndi kala mo tuumi yo yaa so tawi noddama yo yaa mbiyeɗa ngel ɗo korele ngel ɗo ñedugel ko ni e ni ɗo ne waɗi pettol ɗo ne heeli ɗo ne felliti mbiya ngel ɗo ñedugel mi anda ɗum ngel ɗo korel ko ɗo tawmi kene felliti walla nde helata nde heeli koye jungo kaari point e barre kadi ɗum woni ko fonno wonde pour min oɗo vidéo wona hande fonno wonde ko guila e début holko addani vidéo o jooɗo ha joni o waɗa vidéo o wiide yo nodde kanko soodi oto makko ɓi président sohli o yeeyi il est libre liggade daña nanga ko dañi ko sooda hunde goɗɗo sohla jeeya ɗum il est libre haala ka woni holko addanimo wasde wadde guila nden hande ala fo ɗo haala ka dillina ha ko neɗɗo ne waɗa vidéo haala ka woni holko fiindiri kaɗon haala e wiide mi dartini liggeyam wonta liggade hami nodde ɗum yimɓeɓe yo miijo hen holko woni d' abord hay sinno salani yayi wayde samima ɗum wayata yo yimɓeɓe miijoyi ɗum min kam ma part personnel oɗo vidéo wona hande wonno place makko so waɗama hande wonko yahata kadi o wona politicien c'est un artiste hay dara o wona politicien hay sinno woni no politicien ni il est libre pour wondude kala mo yiiɗi il est libre ko heddi noon ko woɓɓe kalata moni kala ko haalata ko woni yeeso daɗani guite min kam mbiyammi tan ko mo kala yo miijo holko saabi oɗo vidéo ari joni waɗaka nde tuumamuyo o yaltinde émission Sénégal men oɗon gandi omo ganduɗa ko kañum woni Ousmane Sonko yeehi Italie ɗeɗo balɗe foof oɗon gandi nde wiya ko poɗɗo yaade Abu Dhabi après so yimmi Abu Dhabi ko jeehowo Italie
yimɓe heewɓe e wonɓe e diwan Europe o mbi ko ma mbaɗ mobilisation mawɗo jaa tawoyamo toon ene mbiyamo dictateur ene mbiyamo ene mbaɗa mobilisation ɓe goni opposant ji ɗi ko saliɓe tan dal ko weediɓe dal lundiɓe waɗi yimɓe heewɓe wiyannoɓe Italie so ari toon o heɓata toon ko welimo kono soko tawi en kaldat Allah jaɓɓugal fo o jaɓɓama kono gargol makko Italie ko huure wande fayida so tawi ko gonga enen fof en jii yimɓe fatɓe mo aéroport o jaltugol ɗefi wonde ni ko caɗele tel makka no yimɓeɓe mbayi hewde en jii rendez-vous mo rokkodirno e yimɓeɓe salle moɓe mbaɗata discours aji ɗi en jii kewal yimɓeɓe ngala fo ɗo gummaki e nder Europe waɗi ni ummiɓe hay Afrique en nani waɗi ummiɓe hay Afrique du Sud ngam yaade tawtoroyede e ko watte ko haalte ko laaɓi tan ko gonɗi neɗɗo fof won ko Allah feccani ɗum so tawi tan ko gonga Ousmane Sonko oɗo mbabordewɗo e makko ɓeɗo yimɓe notiɓe mo ɗum wona hay hunde ko Allah kadi soko tawi neɗɗo aɗa yiɗi foftude so tawi Allah waɗi hunde a jaɓat ko Allah waɗi ko saɗa yiɗi pofta so wona ɗum subaka fof ma yi ko mettuma aɗa seɗo taw ala ko mbawɗa hen Allah woƴaka ko gonɗa ko e dow muɗum o jaɓɓama jaɓɓugal pattam lamal Italie premier ministre Ousmane Sonko jaɓɓama jaɓɓugal pattam lamal Italie kadi ɗum ɗo ko fayide Senegal min jiimi ko fayide Senegal min mi suwa haalde haala fayide Pastef so tawi premier ministre ari jaɓɓama ngal ɗo jaɓɓugal ɓen ɓe ganduɗa ko Italie naaɓe soɓe jii oɗo neɗɗo no jaɓɓorani sene haalda e mabɓe totta ɗum haqqe mum ha timma maɓe gandu o wona Samba Sutta ko huyiwata o arani ɗo tan ni dulba o ko population e mum hoore muɗum neli ɗum o ko population e mum hoore mum duusi ɗum waddi eɗen mbawi wiide o dañi wune toon e Italie mboɗo andi tan kam ɓe waɗatnoɓe manifestation aji kamɓe koye droit mabɓe ɓe goni kamɓe ne wadde manifestation wiide ko Sonko woni koɓe gonani hen ko Pastef woni koɓe gonani hen haɓe jogui hen droit kono mboɗo andi tan kam dariɓe toon hankiɓe arde jaɓɓade Ousmane Sonko wiide ɗum soyez la bienvenue en Italie e arɓe wiɓe mo amba Ousmane Sonko ɓe ene mbeyodiri tawi tan ko gonga Ousmane Sonko heeɓi toon succès pattam lama ko Sénégal noon heeɓi succès ko Sénégal heeɓi succès politiquement hande ɗo e leydi ndi politiquement hande kanko jaggi ɗum e junggo taw kanko jaggi ɗum e junggo wiiteɓe ɗo ko opposant ji ɗi pop diwoɓe ɗo enen doƴƴoɓe pop opposition munen ko wadde visé Ousmane Sonko kono wona wadde visé leydi ndi beele liggama walla liggaka ko haalde neɗɗo o tan waddi neɗɗo a wi ɗum ko violeur yimɓe mbi minen ko on min jiiɗi a wi ɗum ko bandi yimɓe mbi ko o ko on min jiiɗi a wi ko agresseur a wi ɗum yimɓe mbi ko o min jiiɗi a wi neɗɗo o ko dictateur yimɓe mbi ko minen ko o min jiiɗi a wi o ko criminel yimɓe mbi minen ko o min jiiɗi an a tinnotako hay sa yiiɗa ndeƴa poftina hoorema hande ko dukarɗo ko wiite ɗo ko opposant ji ko wiite ɗo ko opposant ji ko hol tan bawɗo wadde contrecarré wempeƴƴere makko hol fo hande ɗo bawɗo falade wempeƴƴere Ousmane Sonko walla wempeƴƴere Pastef waddi ɗo yarete enen pop hay goto noon en mbiyani yo yidmo hay goto en mbiyani yo rewe makko kono enen pop kam eɗen poti wawde hawrude e kala koɓe gummani e moƴƴere yo Allah yettin enen foof eɗen poti wawde hawrude ɗum hay sinno konnguɗi men mbawa wonde gotum yidde men wawa wonde wotere kontine kam wonteɗen pot so tawi neɗɗo ummanima fewnande men enen fof mbiyamo yo Allah yettin kala cikkunoɗo Italie waɗat avorté e jaɓɓugal ngal yarani noon fawima e laawol o jaɓɓama jaɓɓugal pattam lamal o waɗi discours aji makko pattam lami population Sénégal gonɗo toon diaspora o dañi satisfaction so tawi ko gonga heddi noon yidde e añde e ko Allah waɗata ko banggue muɗum Allah waynota ko hay goto ko on dokkami oɗo martaba Allah waddata hay goto négocier holno jiiruɗon ko kaari jimmi rokkude Allah welete tan waɗa ko weeli ɗum aɗa hawre ɗum bisimillahi aɗa hawre ɗum a hawrade ɗum kam hay goto Allah waranta gañumum hay goto Allah waranta ɗum gañumum de mi yiɗa kaari tan haada yiɗa kaari tan cikkuɗa ma Allah war on non ɗo so tawi ko mbiyatmi on ko so tawi yontani e ummade
hay neɗɗo goto wawa wadde feere ha gasa so gasani hay neɗɗo goto wawa wadde feere ha gasa so gasi hay neɗɗo goto wawa ɗum jaggude caggal noon ko noon enen pop eɗen poti andude kala ko certuɗen kala ken jeeya ko enen jeeyi leydi ndi enen ndendi leydi ndi musiba fof baɗɗo ɗo ko enen jirata ɗum guite meɗen ɓamtare fof wonde ɗo ko enen jirata ɗum guite meɗen moni fof yo duwo moni fof yo jaggu hen so tawi noon ko intérêt maɗa koko waɗa menacé ko an intérêt mum tan waɗa menacé ɗum waɗi aɗa diwa aɗa doƴƴo aɗa fero kake minen min galano hen intérêt minen intérêt amen tan ko leydi ndi yo yaaru yeeso kala ɗo Senegal naajo woni e leydi ndi yo yiro hen hoore mum yo yiro hen hoore mum noon wona ene totte poste mo wona gonga wona ene waɗe chargé de mission taw wona gonga wona ene hokke kalitaji leydi ndi taw wona gonga yo yiro hen hoore muɗum toon to hoɗiro ko école addane toon école toon to hoɗiro ala laabi addane toon laabi toon to hoɗiro ala cafrorɗe addane toon cafrorɗe toon to hoɗiro ala ndiyam addane toon ndiyam toon to hoɗiro ala kisal addane toon kisal sécurité ko ɗum woni enen fof jiitoɗen e ngaalu leydi ndi jiitoɗen e laamu leydi ndi mais noon an aɗa heɓatno ujunnaji capannayyi aɗa heɓatno capanɗe jeegom an tan aɗa faari galle ma haadi ɗum natti tan feere boni leydi boni ɗum bonnani leydi bonnata leydi ko yimɓe ɓe pota hebde ko poti ko hebde to banggue jangde banggue kisal banggue ndiyam banggue kuura banggue mbasa hebde tawa haalis ene waɗe n'importe yimɓe ne mbiya so voyage uji mbaɗama fereji kewɗi attention a wawa hebde tew tawa a yulani nguru wawa wadde omelette tawa helani ɓoccode alay sago saɗa waɗa assorti ma mbaɗa ciseau taƴa bagui o yen jaa pour ƴeewoyde e partenariat ji yen jaa pour ƴeewoyde e cehilagal hakkude leyɗele ɓen kadi yo mbaɗenen pasuji ene gasa enen mbaɗata kalis men mbaɗen ko poɗɗen wadde ko dañen ko poɗɗen dañde ko bandiraɓe ɗo min mbaynorto moon